أهالتي قرآن أهالتي قرآن البلد الطيب البلد الطيب ليدي مجري ليدي مجري كلاني كرد كلاني كرد الله كلاني كرد الله كلاني كرد الله يهودي أهورم يهودي أهورم أقوم بدي برنما أقوم بدي برنما أتوانيه أتوانيه سونا يد جنغل سونا يد جنغل ما كو إمامين د جنغل إمامين د جنغل ما كو أهورمين د جنغل أهورمين د جنغل ما كو إلا بند جنغل إلا بند جنغل ما كو ونين جسا ونين جسا بالله سيفي القرآن القرآن وني سدب وند سدبوني بانجسا وند سدبوني بانجسا كلا جلنجول كلا جلنجول كنغول بانجسا كنغول بانجسا غول جلنجول غول جلنجول كودة سفيا مرور الله كودة سفيا مرور الله جوجتو جوجتو سيفنيا ور الله سيفنيا ور الله إمتيره إمتيره جلنجول مجيل جلنجول مجيل وناسا فدين غاندينة فدين غاندينة جسا سموجي جسا سموجي فجلنجول مجيل Jalungul mobil hebat Aw di mojiri. Aw di mojiri. Sohawaran yang kesa mojiri. Sohawaran yang kesa mojiri. Jalungul mojol hebat. Jalungul mojol hebat. Kaiso aw di ni namojiri. Kaiso aw di ni namojiri. Aw di mojiri. Aw di mojiri. Ko asko selungo. Ko asko selungo. Rim ungo. Rim ungo. Ko aw di mojiri. Ko aw di mojiri. Gesa. Gesa. Lady mojiri. Lady mojiri. Ko debbo mojo. Ko debbo mojo. Debbo dofti. Debbo dofti do. Debbo teddindo. Debbo teddindo. Jom gallemo. Jom gallemo. Debbo gonando. Debbo gonando. Jom gallemo. Jom gallemo. Debbo debbo mo tawata e berni mum tawata e berni mum goddo goddo sona jangal le makko chagal allah chagal allah odo odo woni so awama e makko woni so awama e makko awdi cellundi awdi cellundi dayata ko jallugol cellugol dayata ko jallugol cellugol neybungol neybungol yumtungol yumtungol woni biddo majjo woni biddo majjo kanduddo kanduddo resndede resndede holare allah ndede holare allah ndede ndedo holare allah ndede holare allah ma subane neddo ma subane neddo ma subane neddo ma subane neddo biddo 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 wana biddo fo hebata dum de wana biddo fo hebata dum de ala ala ko biddo mo yumma ko biddo mo yumma ina wayno baado ngesa ni ina wayno baado ngesa ni ko on biddo ko on biddo hawrata hawrata edum edum allah rokka mo hawridi allah rokka mo hawridi ne de o yalta edum o yalta edum o handa o handa eresndede ndedo holare ndedo holare hande allah addi hande allah addi kanko ne kanko ne mo resndata dum en rewbe non en rewbe non ko barkinorte hande ko fo barkinorte hande ko fo kambe ndanyanno dum julbe be kambe ndanyanno dum julbe be gese hanki de o wi gese hanki de ken ndanyi jalludi modji hande de ken ndanyi jalludi modji hande di non kambe gese hande de o wi dum non gese hande de non rewbe hande non rewbe hande non gese hande non gese hande onon de onon dey nyaagete allah nyaagete allah odon nyaage odon nyaage tinno don tinno don ngonon gese modji gese moje danyanobe danyanoje jalludi moje jalludi moje wonande ko arata ko wonande ko arata ko batinortebe fuude batinortebe fuude ko hono mon tan hebi ko hono mon tan kemibe dum fadani dum fadani ko ciarno resika ko ciarno resimi fadani fadani ko gando resimi ko gando resimi fadani fadani ko wali resimi wali resimi ala ala juldo mojjo juldo mojjo ko awdi mojjo awdi mojiri debbo mojjo debbo mojjo ongesa mojja ongesa mojja ko jallungol mojjol kan jallungol mojjol san fudata dum tan heboto dum tan heboto hen amma so ngesa mojjani amma ngesa so mojjani yo taw yo taw awdi ndi buri fof awdi ndi buri fof yo taw bam dabira do ko qudbu yo taw babira do ko qudbu yo taw ko siddiq yo taw ko siddiq yo taw ko annabi yo taw ko annabi ayyani annabi laylu nuh ayyani annabi nuh jibini kefero jibini kefero de wonno de wonno jom suudu ma jom suudu mako jom suudu mako ina wonde mako e der suudu e wonde mako e der suudu kono berne mako ne kono berne mum de yaadane mako kanko yaadane mako kanko yalti yalti yaadoyi yaadoyi e jogibe anniyaaji di mojjani jogibe anniyaaji di mojjani e mako e mako berne debbo berne debbo yaltimo yaltimo yantundirebe yantundirebe ina jogondire dum ina jogondire dum ina sewjondire dum sewjondire dum ina tintundire mako ina tintundire mako ina nelondire mako ina nelondire mako ndermato ndermato mo wonde annabi o mo wonde annabi o dum wadi dum wadi o jidini kefe jidini kefe Allah
Allawi. Or awi allawi. Ida fiya tindol. Bor fiya tindol. Kul fiyante be tindol. Or yo fiyante be tindol be. Or yawbe be. Or yawbe be. ضرب الله مثلا ضرب الله مثلا قل الله في تندل قل الله في تندل قل في انتبه قل في انتبه روبه روبه قل في رتبه قل في رتبه في امرأة نوح في امرأة نوح وامرأة لوط وامرأة لوط في امرأة نوح وامرأة لوط ادب مانا نوح ادب لوط كانتا كم بيدي دو قل كانتا لا سيما كم بيدي دو بنغنينو بنغنينو تحت عبدين تحت عبدين لس Les Machubedido Min Ibadina Machubamin Allah Fali Haini Fali Haini Machubedido Machubam Machube Koben Bengunduno Koben Bengunduno Fahanata Huma Fahanata Huma Benjamfi Benjamfi Wabede Koberdema Bengundema Bendesu Bengundema Bendesu Derdema Bengalda Derdema Bengalda Sofeujereyun Sofeujereyunchi Derdendjalta Derdendjalta Sawaya Andema Sawaya Andema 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 Sofeujanobe Sofeujanobe Bonande Bonande Endarto Endarto Musiba Musiba Dayananta Dayananta Endarto Be Endarto Be Kona Bonana Be Kona Bonana Be Endjantundira Ibe Endjantundira Ibe Tumidio Eto Fere Eto Fere Eto Tinundira Eto Tinundira Edo Yin Warbe Ma Edo Warbe Ma Bebe Non Ovi Kona Non Alla Veltini Be Alla Veltini Be Ovi Alla Vi Falam Yuhulia Nia Kambe Kambe Fejama Kambe Debe Peugita Debe Peugita Fuf Yeah,